Abi Ruqayyata Tamim bun Aws Ad-Dari radiyallahu anhu, anna Nabi sallallahu alayhi wa sallam qala, "Ad-dinu nasihatu." Qulna, "Liman?" Qala, "Lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim." Wi ƴeftaama e baaba Ruqayyat Tamim bun Aws, ko ɓii Aws Ad-Dari, ne gasa wonde taw ko leñol makko wiyetee noon, radiyallahu anhu, yo weli Allah won e makko. O wi, anna Nabi sallallahu alayhi wa sallam qala, wonde Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi, "Ad-dinu nasihatu." O wi, diine ko laaɓal reedu, diine ko laaɓal. Qulna, "Liman?" Min mbi, "Hol mo laaɓante reedu?" Qala, Nelaaɗo wi, "Lillahi wa li kitabihi." Laaɓante reedu, laaɓante ko Allah, e deftere Allah, wa li rasulihi, e Nelaaɗo Allah, wa li a'immatil muslimin, e ummoraade e hooreeɓe juulɓe ɓe, woni hol ɓeen? Almameeɓe ɓe, seeremɓe ɓe, e laamɓe ɓe, wa ammatihim, e denndaangal juulɓe fof.